coftal ɓalli men. Aissatou Ly. Moussa Bari yettama joom dental Europe. Fulfulde on calminama on bismama e nde yewtere coftal ɓalli men. alet hande nde toɓɓuɗen ko haala kawdire baɗoje o saha hakkude diɗi Afrique gam tawede kawguel manguel adunar fuko koyguel hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom kawdire ñalaɗe tatoɓere nde joofi hanki nde ɗe ñalaɗe nayoɓere ɗe puɗɗima hande ma en jokkodirɗo e seeɗe e gollidiɗo men gononɗo en to Mauritanie tawaɗo kawdiral hakkude Sénégal e Mauritanie goɗɗum kadi ko jewtidden e nde yewtere ko haala Mbappé han kadi sifama jaɓama Mbappé fettan ko to Liga to Espagne duuɓi joyi garoji ɗi Real holliti o fetiyanke e tawti diɗɗal mum nde yontere holko Real wawi walla mbiyen holko Mbappé wawi ɓeydude e ngal diɗɗal ma en kal kadi ko yuti yadodiral puccel jamdi to Cameroun. Heɗiɓe on calminama min calmini heɗɓe karallagal ngal Malang Sonko ha e Sara Doumbouya hoɓɓe men hande ko Arouna Deme Seydi Deme a salminama bismama. A salmitama Aissatou mbaɗa salmini hettiɓe kala. Eywa Mamadou Fall anne a salminama. A salmitama Aissata. Aha Dieynaba Sow sohna a salminama. eywa sohna Dieynaba Sow a salminama. Guine fof nano kocci Mauritanie oɗo saaha noon emin daara kawdiral hakkude Mauritanie e Sénégal en payen joni jokkodirde e Amadou Sow gollidiɗo men gonanɗo en e dingiral Cheikhna Ould Boy Dia to ngal kawdiral hakkude équipe Mauritanie e Sénégal waɗata. Amadou Sow a salminama. mi salminima Aissatou Ly mi salmini plateau fof. Eywa Amadou kawdiral ngal ene e dawal ɗimmal woni caktingal ngal holko mbawɗa humpidde en. eyyi noon tigi ɓe mbirɗa ni dawal ɗimmal ɓe gara joni hojomaji capanɗe jeegom e jeegom Sénégal ha joni meniɗe gotel e ndiga Sénégal eɗen gandi ko kamɓe tigui tigui ndemini pottal ngal hay sinno Mauritanie heeɓi mbiyen patten e laabi tati ha laabi nayyi wawde luggude ko noon ha joni suwato luggude ɗum noon pottal ngal sa joni ne wuuri jaw no fewi hakkude Mauritanie e Sénégal. Eywa Amadou holno jiiruɗa dingiral ngal mate jinganoɓe no Mauritanie jiiri kawdiral ngal mate ɓe gaari ha heewi jingande dippal maɓɓe dingiral ngal heewi yimɓe no feewi heewi hellonoɓe Mourabi tun hellonoɓe Sénégal eɗen gandi sirfotorima mbiya sangalnaɓe kewɓe kadi nanɗo e leydi Mauritanie kamɓe ɓe newtima e keewal musidɗaɓe kadi keedani caggal newtima tigui tigui e keewal e stade Cheikh Abou Dia gam ha joni moni kala ko wawde pulde ekki muɗum e pool. An ka Mauritanie naño mi komi Sénégal najo holko ɗaminiɗa wate aɗa ɗamini Mauritanie hawo e ngal kawdiral ko di hen heddi jaariɗen tan koye silmaji capanɗe jeegom koye Mauritanie najo jiiɗen jeeyi kono aɗa andi ko Sénégal wawi Mauritanie Amadou. Sénégal won favori ɗum kam ala jiddi ala hen Sénégal won favori kono noon Mauritanie wawi joude charge no feewi e ngalɗo puttal mbe ɗamini kam tigui tigui Mauritanie ene wawi artude e puttal ngal égalise kono noon weɓata eɗen gandi Sénégal kañum kadi ɓe jaltike ɗekki hakkude RD Congo yen mbaɗat feere foof kamɓe neɓe jaltire puttal ngal pol kono noon mbaɗa andi Mauritanie kam ma hokku ko jogorno foof e dawal ɗimmal ngal ngam artude e puttal ngal wona ɗum Sénégal ene wawi tigui tigui foldeɓe Allah wawi waɗa ɗum Sénégal foola Mauritanie a jarama Amadou Sow. Eywa a jarama Amadou Sow mi arta tan e kawdiral no wiyete noon ni Moussa Oumar Bari haala majjum ko so diwi ngal kawdiral e oɗo saaha kawdire goɗɗe nena goni e wadde hakkude Djibouti Éthiopie ko gotel hakkude RD Congo e Togo ko RD Congo nanni loggol gotol eɗen mbawi wiide kadi hakkude Namibie e Tunisie kam ko ndiga
Liberia kañum hawodiri gila e yamɗe 13 Sao Tomé e Principe ko Liberia noon fooli loggol gotol en gartat e kawodiral hakkunde Mauritanie e Sénégal so Sénégal hawi mate ko kañum ardoto e gubal bengal Aruna mbeɗe aɗan daroto tan eɗo mi seeɗa mate eɗen mbawi ɗaminade artude yeeso classement o e gubal bengal so tawi en kawi Mauritanie wat wonani tan en kawi en keeti yeeso ma jeewen hadi Soudan e Soudan du Sud kamɓe dir kawrata ka yalti ɗon fof hawɗum jinɗen gamte andude sawi Sénégal hette yeeso walla ha joni won mbiɗa sikki o sahani elle ko Soudan wonno Soudan heedi yeeso kañum dañi toɓe jeeɗiɗe e nder kawgal e nder groupe mo gonɗe no kamɓe noon kamɓe Soudan du Sud kawrata soɓe kawri so hay so match nul tan ɓe mbaɗi hay so e goto mabɓe hawani kamɓe keddoto yeeso ha joni kono noon ham Sénégal ɗo tolniɗo hande alay sago woda artirde Mauritanie il faut waɗa feere hawa so hawi na arta hay so ƴettani yeeso hoore nde ma totti to deuxième place o am woni ɗiɗaɓo ko ma fewni to ɗon jotto ɗon hadi no jodori noon ha joni ni par ce que gila élémentaire uji puɗɗi Sénégal le deuxième journée ha joni kañum jogui deuxième place on ɗon Mamadou Fall an holno jiiruɗa kawdiral hakkunde sukaɓe Amir Abdou e Aliou Cissé Mauritanie ne dartide min mbiɗe huuli seeɗe eyyi Mauritanie na darti no fewi sabu ɗum sa ƴeewi kadi wona keppu tokoso so wiyama wona keppu tokoso so en ƴeewi koɓe kollitta ko fate batte fukoyngel ngol eɓe darti kadi Sénégal ha sa ƴeewi kadi sah e ko fati e ngal ɗo pijal eɓe dañi fartangue gam nannude kono noon ɓe nannani Edouard Mendy faabi Sénégal laabi kewɗi ɗon noon eɗen poti tan wadde seese sabu ɗum so en ƴeewi hakkunde men e RD Congo ko loggol gotol nanduɗen Congo noon faɗi ko ha pijol ngol hade jofde kono nden ɓe nanni loggol enen mabɓe poɗɗen oɗo saaha noon kadi en ñagaki Allah kono noon Sénégal oɗo saaha so ina fija haqqille men deƴata so wona soɓe nanni ɗiɗaɓo mi sikko oɗo saaha ko ɗum ɓe poti wadde ɓe nanna loggol ɗiɗaɓol ɗum noon so mbaɗi haqqilleji ne mbawi deƴde seeɗa kono so wona ɗum noon oɗo saaha noon haqqillaji deƴanto deƴani mbiɗa sikki goto mbo hakkille mum deeƴi ɗo ene ko jeeɗam kanko Sénégal naji jingganowo Mauritanie ko noon guila nani gande ɗum onon foof ko Mauritanie o jingganta aɗa rendame Arona ewa Dieynaba en jii hande ma taw diɗɗal bagal no Sénégal ni en jii kawdiral muɗum e ñalade jawtude hakkude mum e RDC ɗanima ha RDC ari hepti ɗum waɗi loggol mate hande kadi jogorani wade ɗon saabu eɗen loggi gotol eɗen daari tan mate jogorani ɗanade kadi ha Mauritanie arta en jino ni Sadio Mané suutino kongi wiide wonde Aliou Cissé peeje ɗe o ƴettata ɗe wona ɗen wona noon foti wonirde an hol yiyande ma hen yiyande ma ko haali ko gonga ko kongude Sadio Mané o haali gonga kono min e yiyandam o fotano noon haaldude par ce que ko gonga ni ko ɗum o haali ko noon yaari kono sa woni leader a woni e équipe onon fof ɗon gondi sa haali tan ma won kongo noon kanko o yiɗano haalirde noon walla wonno yinno haalirde en foti dartude peeje ko mais wona Sadio fonno ɗum haalde mbeɗa jaggi kadi Sadio ne haalata nde o miijuno konngudi makko ma yaaru ni par ce que ayi nde o haali nde yimɓe fof ko ɗon mbatti hakkillaji mumeɗen presso ko ɗon windiri fof wadde ɗum ɗon ene wawi aɗa wonɓe namdi men Aliou Cissé yiiɗa artude e kanɗon haala wadde hunde ƴetti wonti haala gokkaɗa wonti hakkude mabɓe walla woni goɗɗum hay so woni o alani hen hay intention goto kono hunde en ɗisi hawnade seeɗa heddi ko noon Sénégal kam yo Allah faamagal Ali no wiyeteno Sadio ko haali ko gonga eyyi Sadio ko haali ko sa ƴeewi aɗa andi neɗɗo wonɗo tolnoto wonko wonta e ma a wawata muñirde ɗum ma guitta Aliou Cissé enen foof eɗen gandi o waddani en wuune rokki en ko fati e batte Coupe d'Afrique o waɗani en kadi ko ganduɗa ko ena weltina leydi ndi no fewi kono so en ƴeewi kadi no waɗirta ni ina woɗi hen ko heewi ko ganduɗa koma ƴewte wayle kadi Sadio Mané noon ko foti ƴeewede konngol makko woni ko est ce que ko haali ko ɓe kaldan ɗum nder hen Aliou Cissé sali wadde koɓe kaldi ko ha ko ɗum saabi o yaltini ɗum saabu ɗum sa ƴeewi
hay goto namdaki mo ko kanko ari o wi jayndiyankoɓe wonde kanko e hoore makko kanko haalata ɗum hay so ɓe namdaki mo woni Aliou Cissé no waɗirta ni o foti ko wallude no yaari no hunde no yarata ni ɗum ɗo noon cikkumi ko foti ko ƴeewede nder hen haala ka holto ummi e holko tagui ha Sadio Mané mo ganduɗa e gandiranamo ko wayni voilà namdimo holko ngakke ɗum non ɓe namdakimo ko kanko haali ko kanko haali hakoto namdakimo joni holko tagui Sadio Mané mo namdaka haali konngol bangol ni sikku ɗum foti ƴeewede no feewi ene foti darate elto goɗɗo kadi jobaɗo walla mbiyen cappaɗo feɗenu e ɗe kawdire ñalaɗe tatoɓere woni elto Mali o Eric Chel Sabe Mali koko hawa hay dingiral muɗum gana loggi ɗum ɗiɗi go Arun artuga sa ƴeewi tan alkamisa aljuma pette padde ɗe fof équipe aji kewɗi no wawi wiyede bettere waɗi hen hay hewɓe jagganono Congo no wawi arde Sénégal waɗato henne match nul yakkoto ganani hay goto faɗano na yaha Mali na gaño toon ayi Algérie ganda Guinée tawi ɗum toon fiiɗum hay goto meeɗano miijade ɗum équipe aji ɗo tolni hande kaba jawraɓe kayɓe ɓe kollira cagatagal ɗon sabu yaade d'Afrique ɓen kollirino darde nde ganduɗa yimɓe miijono hine eɓe jaaha ha toon Algérie ɓe gañono par ce que noɓe daroni coupe d'Afrique en heddino no feewi ɗum noon sande sa yi foof yarini tan hollirde wonde yimɓe foof poti hande tolniden ɗo ayi équipe Mauritanie mo kalden joni o fettoɓe toon ɓe e coupe d'Afrique jawtuɗo ɓe pi Algérie aɗa sa heefi Algérie awadi match nul e Maroc sa hawre Sénégal walla Mali walla hawre Égypte walla goɗɗo ala ɗo kulta hankadi jaggata tan anne aɗa wawi no bannoɗa ha piira mawɓe to henne ni gane ɓoora dañdaga ɗum noon holliri tan wonde Afrique kala leydi ni jaara hande no jogui fettoɓe ɓe ganduɗa no mbawi no jogui hadi entraîneur uji ganduɗa hakkille o Allah no hokki ɗumen hakkille ma ganduɗa no mbawinode ɓe to woddi hande Amir Abou o ne jeeya e mboɗo sikki ɓurɓe wawde ardide heltude leyɗele Afrique ti gonɗen ɗo henne joni ne o holliri hoore makko dal saɗa wawi jagguɗo gam gonɗinde konngol makko sa ƴeewi Nigéria mo ganduɗa kañum yano final coupe d'Afrique oɗo saaha ko caɗele molnaɗe woni non en keddota ha joni haalde haala kawdire ñalade tataɓere nde saabu en jii hanki Gambie loggi 5 Seychelles Cameroun kañumne hawi Cap Vert loggi 4-0 kawwango ni mataw Cameroun wayrino hebde ngal loggi baɗini hewde kadi mbayrino Marc Brice elto mabɓe o eɗen mbawi wiide luural muɗum walla rulal hakkunde Fecafoot e jaagogal coftal ɓalli haɗani kankone o gollima eɗen mbawi wiide ɗum ɗaminano ko ɗum sikkano hande no Cameroun en jewtino e probléme aji Cameroun mi wi noon Cameroun kala nde cikkura tan han kadi ɓe gonde caɗele kewde hayin kadi ɓe jaata ɓe jalta hen nden ɓe kollirta koye mabɓe ɗum noon holliri ɗum aɗa andi janiyankoɓe wonɓe Cameroun ɓe gandodirden ɓe kala mo namdira hen noon mbaɗi haɓe keɓiɗo hen mbiyatma e duuɓi ɗiɗi caggal faade joni yiyani Cameroun kippo pettugol bangol ni yodde darde wani ni fewde duuɓi ɗiɗi joni ɓe jiyani ɗum le coupe d'Afrique 2022 faade joni ɗum noon hollirtu tan wonde BRICS ari won ho addi ko ɗum hakkillaji mabɓe ndeeji be équipe o fettoɓe fof jaɓanimo ɗum aɗa entraîneur saari so tawi ɓe gonduɗa ɓe jaɓananima hewani woddoyde ha joni noon caɗele ene jokki saabu e banggue staff technique o woni ɓe gollitto ñande kawdiral ngal ni cukko kanko eltowo en ji arano kono ngal kawdiral eɗen mbawi wiide e o saaha ɗum hokki fattangue Cameroun ardade guɓal dengal ngu kaw kadi waɗi ɓiɓɓe Cameroun puɗɗima ɗaminade jaam heeɓe hakkude Fecafoot e jagorgal coftal ɓalli Rufawou Baba gollidiɗo men to Cameroun ɓami kongi yoga e mabɓe keɗoɗen Bon, jotta kam ɗo weeli ko gam kamɓe ɓolmo équipe bonus on déjà wawi o rappelé ancien joueur en on garde ɓe nouveau joueur mine maɗa mi terrain ɗo nama espoir julma ɗo ɓe abou choix mi Lion en habdi mi laari entraîneur ɗo bo o wuwi boɗɗum
nane ma entente on wala no ha équipe nationale man min kamilari o hawri be bo e yewti boddum e famtotiri hakunde mabbe on laari résultat ji hokki to bandigam de debe chana Mustafa ma ko no continue be mabbe to wano entraîneur joueur no warana men kuude boddum bandigam ngam staffero mi anda ko warata waddana mo kadi ngam min ka anka mer ko ya ta nabi victoire di tashi ka alaban majjan don jetta ko kayndo de bion la rai cimmugo hala man me hindika heba solution e cimmina hala man o itinen to Allah moy ngam alir ko sale hande kam no wadi fu ministère be fe ka futam hebugo entente eyo on woni ben goni kongi bibbe Cameroun ko kongi non weltare e daminare wonande jam ma hebe tiagal kaw diddal Cameroun hebi do Cap-Vert kabaru tan haden yawtude e tobbere didabal yawtere nde wiide tan alhaali kawgel badannogel kawgel tennis badannogel to France ni wiye Roland Garros yo dum non hande wonno timmode nde hakkunde worbe be Alcaraz e Zverev e de mbawi wiide non ko Alcaraz hebi kaw e do kirondir dum mo teddube joni en payan he kabaru Mbappé. Sartama jabama Mbappé fetan hitande arore nde duubi joyi garoji di to Liga to Espagne aussi fi ngam fettude Real diddal ngal holliti dum e windande altine e jabbine nde holko Real wawi beydande ngal diddal walla mbiyan holko Mbappé wawi beydande ngal diddal hadi en jabade ngal namdal en kedoto Mbappé ko ngidi o suuti tiagal nde dum andina. Tout le monde a eu l'information. Yimbe foftini kabaru o duubi joyi garoji di ko Real Madrid pettami ko weltare mawnde mi wurat koydol am bede welti bernde am deeji wawde tawede e ngal diddal ngal koydannomi fettude ko diddal mangal burgal wawde bal e nder Europe hande ko nyalawmo mawdo. C'est un grand jour pour moi. Eyo ene wayno non kongi baadi ni nananoma e jonte jawtude de ene anda koydol Mbappé gila nde woni suka woni fettude Real ko hesdi tan woni ko haalano kedoden mo. On me l'a dit, on me l'a fait comprendre. Haalanama mi famminama haalama e jayndeji di e yeso am laabino kay ene mettuno ko Luis Enrique Luis Campos paabi kam fijude wallude diddal am hebude deese wonanina kam fartange kono hitande arore nde wayata onon hitande am hikkandini dum ene laabi c'est sûr. ene laabi hitande makko hikkande wayrano walla hitande arore nde wayrano hikkandi jour jeenam eyo wadde jeenam koye ma gadartoɓe anani a heeɗima Mbappé ko haali ko holiyande ma hen an aɗa sikki to woni to walla to fayi to kanko maw nafto on walla mo wawi ɓeydude Real to tolni hande en ji Real kañum laami Liga Espagne kañum kadi laami Ligue des Champions laaɓi 15 ene heɓa desewal ngal holko Mbappé wawi ɓeydande Real hande diddal ngal ko mawngal kono Mbappé ne ko jour mawɗo ko ɗum ɗon kadi e anndi Mbappé wona fettiyanke biteɗo mato mo jogiiɗo place mbeɗa sikki Mbappé kala to yeehi e hannde e aduna omo jogii place heddi ko noon ko Real Madrid wona kippu mo ngannduɗaa so ari aɗa wona leader pawɗa ɗum mbaɗa sikki ɓe mbayri ɗum gila e Cristiano Ronaldo mo ngannduɗaa tan kippu o fawto koye dow ma walla ko an waɗa ɗum porté hono waɗno ɗum e Paris Saint-Germain ɗum ɗon kam wayata noon kono kam Mbappé ma jogo place e Real Madrid Mbappé ma jabo ɗoftade walla wonde caggal heddiɓe ɓe garɗo o ala choix pour oɗo saaha kam ni to jaraɗo manda ɗo e duuɓi garol dow heɓɓito mais oɗo saaha ni e sukaɓe wonɓe toon ɓe e kerodiral ngal ne heewi hayso woni kankam o mo dañ place kono mi sikkani tan kanko so mo totte walla so mo dañ fartange kanko tambade ngal ɗon tiɗal kono andinde kam Mbappé ko fettiyanke mawɗo kala to yeehi on way toon dañde place Mamadou Fall an hol yiyande ma hen Vinicius nan toon Rodrigo nan toon poɗodiral sen mbi banggue attaquant wawɓe loggude nan toon woɗɓe wawɓe dartade hay hakkude nde Bellingham hewɓe nan toon hande an namdal ngal namde ɗe ni kewi Real hol numéro hol tongode jogori tottede Real holto jogori nannede e diɗɗal ngal min ko ɗum foof ɓuuri mi eyyi Mbappé min jaggumi ko mo wawi addande Real ko heewi kono noon ɗon noon eltowo Real o ko on ƴewata holto wawata fawde
o mo ganda kañum woni Mbappé ha Mbappé wawa addande mo ko idi ko aɗa andi no mbiruɗa ni won hen pettoɓe bal hewɓe on ɓe toon ɓe ganduɗa koɓe katankeɓe goto foof ina wawi ko watta ko ɗon noon eltowo ɗon ko kañum ƴewata no idiri fawirde hunde nde o ƴeewa kadi o mo ganduɗa kañum woni Mbappé no fawirta ɗum e terrain he gam on hollita hoore mum kono noon Mbappé yimɓe foof ina gandi ɗum ɗo noon ko hunde nde ganduɗa ɓoyno idde ɗum sabu ɗum sa ƴeewi Ligue des Champions eɗen mbawi wiide oɗo saaha ko ɗum woni ko ganduɗa omo iɗi fawde hen jungo makko kono o woni voilà koygol makko o woni Paris Saint-Germain o wan dañde ɗum ɗo noon ɗo tolni ɗo oɗo saaha so fayi Real min jaggumi ko Real addantamo ko ɓuri hewde e kanko ko foti addande Real sabu ɗum to fayi to won ɓe o tawi toon ɓe ganduɗa o ɓurani ɓe wawde fettude bal kono noon cikkumi ko kanko e hoore makko iɗi fewnide hoore makko gam ko fati e batte distinction personnel comme no wirete ni o wawa fawde hen jungo heɓanta hoore makko tawa Ligue des Champions ma taw ene jeeyi hen anne Arouna hol yiyande ma hen mate aɗa sikki aɗa ɗamini ko Real ɓeydata Mbappé walla ko Mbappé ɓeydata Real mboɗo jaggitiɗi foof aɗa andi Mbappé hay équipe goto ana e aduna hande calotoɗo dañde pettowo mbaɗno makko ni Real boyi rewde makko duuɓi ɗiɗi walla tati joni hay eɗe siftorani guila mo ummo Paris omo yaha Monaco omo Monaco omo yaha Paris Real ne yinno jettudemo nden nden hitande dañi duuɓi jeetati caggal ɗum no Real o ɓooyi rewde makko joni kanko o meeɗi yidde tan hayade Real kono noon aɗa andi kaalisam sa wonno no tolno e football he hen sahaju kañum foti ardinede kalis o noon ardino joni noon o jaaɓi hankkadi yaade Real ma woto ɓeyde Real saabu ma o addan Real heewi e attaque men Real o wowi dañde pour ɓe wawde fettude aduna hen rendino toon so ari Vinicius nan ɗon Bellingham nan ɗon kono hata kamɓe tato so renaki kamɓe jogori hedde dow attaque Real o mo wuuri kamɓe jogoto ɗum omo wawi addu ɗum kankone Real addantomo woni Real culture Real woni Real andira Ligue des Champions hitande foye gaño kala équipe mom mbaɗi kawri ko ɗum tan so Real gañaki mo wuuri gañora wo fayi toon duuɓi joyi o signini ɗi na Allah wallirimo foof hatta nder duuɓi joyi he ham Real duuɓi joyi fof ma dañ hen boni foof gotel ma o jeeyi hen hawnaki ma Allah wat ɗum noon tedduɓe en jettima de e kaddi ndi ene wayno humpidde on tan e banggue Cameroun e ko yowiti e adodiral puccel jamdi baɗannoɗo ɗon lappol nayeɓal adodiral ngal joofi ko ivoirien o noon Isiak Cissé heeɓi kaw e dawal jeenayeɓal cakkitingal ngal ɗum noon kono eɗen mbawi wiide keɓɗo kaw mayo olo ko ɓi Cameroun Clovis Abesolo ha hande tan artude e kaw ɗum ko loggol walla loggol gadanigol ngol tan loggol gotol ngol tikka noon kaɓe logguɓe loggol gongol ala oɗon ne ko gotol tan mbeɗen jukki ɗo enne tan ɓe bonni ɗamirare ɓe taƴi gontol hawnaki men kew e o saaha noon ene wayno kawdiral hakkude Mauritanie e Sénégal ko heddi e silmaji heewani ko capanɗe jeetati e jeegom ɓe jarete e banggue mum kam Djibouti e Éthiopie kañumen jofni kawdiral mumen ko gogo wattidi hakkude RD Congo ha e Togo kawdiral ngal ene jokki ha joni noon ko gotel RD Congo loggi gotel hakkude eyyi ko noon hakkude Namibie e Tunisie ne joofi ala e mabɓe logguɗo noon fof gasiri ko mere tedduɓe en jettima e kaddi ndi min jetti on min jarni on e heɗogol mon lobbol min jetti heɗɓe karallagal ngal Malang Sonko hay Saka Doumbia min jetti kedan ɗon e YouTube on woni Ina Bolaru min jetti kadi wooɓe joɗade ɗo ene waɓe no Abdoulaye Diallo hande o arani o woni koye gurte min beltanima kadi Al Husseini Ba hande omo hanno tawede ɗo ene koɗo oɗon jii tan no hunde nde ñosori ni ko ɗum waɗi o arani min jettimo kankone hawnaki ma o artu e jewte goɗɗe ɗum noon min mbi on kala jolaɗo walla mi yejjiti yettude ɓe tawdaɓe yewtere nde mi jogori wadde bone
jeeɗo so a yettama Mamadou Fall a yettama anne Harouna Déme a yettama on yettama no fewi tedduɓe onon ne on jettama onon heɗotoɓe nde yewtere min dokki on aadi alettarore e toɓɓe goɗɗe